يومراوي يا رسول الله وجعلناها وابنها آية للعالمين تقاوم إن هذه واتوكا دينا أي ملة الإسلام كاغا يوتون أمتكم دينا مولون دينكم دينا مولون أيها المخاطبون والمجتهدين يجب أن تكونوا عليها قوة كلا قوة واجب دروا دومك أنكن دين قوة معنا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين أمتكم دينا ودينا وأوت أمة واحدة هذا لازم وأنا ربكم إن جيجومرا ومنبو الله من الله من غوتو عبدوني لوي وحدوني غوتيني يا من جيجومرا وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون وتقطعوا أمر والويتتين من إزاي جندي أي بعض المقادمين والويتتين سبب شندي أمرهم شاني مبه كي دين مبه بينهم مبه مبه قوبه بدين من هنكر دين أي تفرقوا أمر دينهم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب قوبه بكل الدين من هنكر دين مولا دوم أكبر ولا دو دين الهالي من ويدا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين قوة بدين مدن دينا فيه وهم بين يتيمين وهم طوائف اليهود والنصارى جماعة اليهود كون نصارى كون نعم بدك اليهود كون دو دينا تكون بدينا مؤمن كون دينا مؤمن دوا قال تعالى جمراوي فوم دينا مودon kan gaba daya mo ijooni wala dina goldu ka dina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fum mo jamaaje modden gaba daya kullun ilayna rajiuna kala o hore mo ko fum mo gaba daya ko oto mo ago amin wartata ko way tokku dina ka tokki mun kan foni banu jazihi bi amalihi min barji tortomo e kuude ba ko dum ko huwi hajjum min barji tortomo قدام عنجم النبي صلى الله عليه وسلم وي افترقت اليهود واتو يهودا كنوي بشانكتا كبدي واتو دينا ما بشندي كشيجه 70 itati واتو نصارين كو مانغري هذا ما افترقت النصارى على 72 فرقه hambe ma be shendi jamaaje mabbe mala diina mabbe hambe ma kashije 70 idi o wi wato diina annabijo men kamma ka annabi Muhammadu hankama du saytu dum sendi ka kajije 70 itati 70 idi de fu ka bada nder yite goni o ta woni dow gonga anju sahabe sajjal annabi sallallahu alaihi wasallam to kadi ndene de wobbe ne wonbe dow gonga kande 70 itati fu to didi fu 70 idi fu ko jama farama yite o wi ben do wonbe dow dum gonmi jodi jogibe dum ko jogibe joni tawaɓe dow majum hamɓe ne jogiiɓe goonga sallllahu alayhi wa sallam to hanjo wi to ɓe fuu koɓe banu jazihi bi amali ɗum warjitortoɓe kuuɗe maɓɓe فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون owi kowa huwi kuuɗe boɗɗe e nder maɓɓe min assalihati huwi kuuɗe boɗɗe e nder maɓɓe wa huwa muminun o huwi kuugal bongal mana gam malatake o yahudankejo yo jogui yahudancima ako sai o hubini yahudancima ako o warti o naati dina juldamku ko kuma o nasarinkejo sai o hudi nasarancima ako o witto o naati dina juldamku ko bo nder ɗeɗe jamaaje ɗe annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi 72 wato gaɗo huɓin ɗum to ɗum ko woni warti dow diina gonga o jogui ka hanka to kowa waɗino warti dow diina mboɗkal gaɗo hukugal bongal e nder maka woho muminin o waɗi imanaku e wala qur'ana to wala wato musaki wala muski ceewali sa yi kuuɗe mako ɗe lalle kuuɗe boɗɗe inji jomirawo wiye wa inna lahu katibuna lalle mino min bindanemo mana min gadibananemo ɗum ko o huwi ɗo allah warjitortomo ɗum ko huwi bi anna amral hafazata bi katbihi fa nujazihi alayhi min umra malaika e windoɓe bi katbihi mindanamo ko huwi kuuɗe boɗɗe
فنجازيه عليه من برج تروم يدو كودا ما كودن دو أمم فشردي سيتو ودي إيمانا كودا النبي محمد صلى الله عليه وسلم تو ودا إيمان o jaɓa e kalimatu la ilaha illallah wona sarinkeje saboda iman wala ngal o huwino ngal woori fu ngalemano ngal yamɗiri fu sadaka ɗum o waɗi fu julɗe ɗe waɗi fu to fa waɗa imanaku annabi sallah sallama to o waɗane kuuɗe makko ko waɗi ɗum وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون وحرام هرمي على قرية دو جمع دو غري أهلكناها عندي من موي هلكوكي أريد أهلها عندي من موي من كالكيدو من كالكيرين كودة مالي دو فامي موي من كالكيدي كم كودة مالي كالو ده to harmi ido mari annam ala yarjun do be kalka an ajomirawo muyo halke wala wittoyki ɗo witto ɗo e duniya mana yimɓe jogiiɓe diina keeweraku neɗɗo e jogii diina keeweraku fa o maayi dow maaka o ɗalayi ka o maayri noon o ɗala diina keeweraku mana o ɗalayi ira bono diina huuɗu ko nasara o witto a tokki diina annabi muhammadu sallllahu alayhi wa sallam o maayri noon to dow neɗɗo maayi ɓaawo ɗo wala wittoyki wiya yo wittoye ayi ɓaawɗo yo wittoye huwa kuugal gongal boɗgal yeeso dow ɗali duniya wala dow hooti toon lahira yii ko tawoy to wala haala wittoyki kam saboda hakkude duniya e lahira dama gada ɗum hultata ko say ɗum foɗɗinama sahaloɗa to ñande ɗum foɗɗina sahaloɗa bo to ɗum waɗama ɓaawɗo bo kada wittoyta ɓa waɗa to wittira kamma ɗum a foɗɗinantaki ɗum kadi saboda majum ay mumtani rujuhihim ila dunia wala iko ɓe bittoa ɓawa ɗon fa koye ndu duniyaru ɓe mbiya ɓen ɓe bittoyɓe kuugal bongal allah e afoɓe ɓawa ɗon حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل هدب ينسلون حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل هدب ينسلون حتى إذا فتحت ياجوج ha kempe mana ngayatum limtina e rujuhim ha ɗum maɓɓita mana fa ɗum maɓɓa dammugal mana ɗum maɓɓita dammugal bitakfifi futtihat ko watta bitakfifi futtihat kama no mbiɗa watta so ɗiɗi ko bo hatta ida futtihat yajuju wa majuju fa mana ɗum omta dammu ɗum omta maɓɓode nde yajuju waɗi fande omte mana wala wittoyki ima ko an komo allah hoci ɓawɗo dow o maayi mana kawoy hoddirki fa abada horra wittoy ko fa koye ɗo duniyaru neɗɗo dow fa ilahira bil hamsi mana e ajuju wa tarkihi ko mo ɗala e ajuju ɗum mbiya yajuju kama noon no mbiɗe ismani inɗe ɗiɗi ajamiyani mana ɗe ajamin ko en nam inɗe larabci ɗi kabila tayni kabilaji ɗiɗi goɗɗi laatiɗi nam larabci wa yuqaddaru qablahum wawun ay saddahuma omta fa omta mana maɓɓode yajuji omtuki wa dhalika qurbul qiyama to on keeroli dargal mana yajuji warata mana faakol maɓɓitoye ɓe garata ɓe bittoyta neɗɗo dow dilli horma wittoygo dow dilli fa ko wiɗaɗa ha ɗum maɓɓitoya yajuju hanin gom to on garje duniya toon dargal keeroli dargal ɓe garata wa hum min kulli hadabin yansilun ñande ɓe garoy ɗum maɓɓitani ɓe dammugal maɓɓe ɓe sahaloyi ɗum ba yimɓe laatiɓe min kulli hadabin yansiluna ya awoɓe i kala towdire fo murtafin min al arabi kala towdire to hayre to ƴolde wala ko faddotoɓe dow ñande nden ɗon omdo maɓɓode wonde hakkude ɓe maɓɓe ñannede omtaɓe gari ɓe sahaloy to kol gari kol sahaloyto to wala ko heeɗo dow koli nden ɗon ñandere yansiluna yawoɓe yusri'una yawoɓe warki ɓago e duniyaru واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين وتصور الغلدام توه الدماغل سيقول اقترب للناس حسابهم وفي غفلة معرضون wato ngol wi dama darangal badake dama tonda ɓe mbaɗi gawigo mate hasal wadu in kuntum sadiqina ɓe ƴamana darangal iɓe ƴama wadi ɗum annabijo waɗanta ɓe ndene hanjum say jomiraɓe wi to on jawɗata ɗum ɗo on ɗum ɓaɗi ɗum iktaraba linnasi hisabuhum
hisabu maɓɓe ɗum ɓe ƴaɓata ɗum ɗon ɗum ɓadake to on jawɗo ɗum ɓadake to suurol ngol ɓadake reko kamma ngol witti noon no ngol fuɗɗiri kama noon no tagaɗon ma dama Allah sha'anima ko aksarima aji ɗuɗɗu fu nder haraka nder tagdi ko nanɗi tagdima ko hayima ko ɗume fu to ɗum waɗama to tonɗal shekamma iramaji ɗum ɗum kol fuɗɗiri kamma noon ɗum wittiroyta o kama noon no wiyata tagaɗo ma kama abada kum tawudun waqtarabal wa'adul haqqu o wi ɗo wa'adi ɗum ɗum ko wondu ɗum waɗanteɗo ɗum ñande dargal raɗɗum ɗon hande fa ɗum ɓadake seɗɗa ɗon hori dargal ngal ɗon hoye zahiya nde tawe ngal wari al qissatu qissa magal hangal ngal ɗon dargal to ngal wari shakishatun absaru alladina kafaru a yi'ey mana gite heferɓe ɓen ɗon hewniɓe saliɓe no wi'oɓe no ndene hangal ɓe a yi'e ñande go ñande ɗum a yi'e gite maɓɓe puttiniɓe kuldori noon no guiyata koɗo e duniya tagu to yii goɗɗe ari ɗe hulata atake sayni a sayirde o fuɗɗingo guitoma ko o hultori kanjum toon alqur'anu wiyata en toon dama jomirawo wiyata wala tahsibanna allaha gafilan amma yamalu zalimun innama yuwakkiruhum li yawmin tashkasu fihi l absar wato to hamɓe ya rasulallahi ɓen ɗon heeweɓe ƴamoɓe ma to ɓe gikkufa woyi allah yo wedditani ɓe ɗum ɗon kuuɗe maɓɓe ɗen ɗon ɗeɓe kuwata jomirawo yo sabbitani ɓe ni gam ñandere nden ɗon nde ɓe puttinta gite e maare ke ñande dargal hayɗene shakisatun futtinano absaru alladina kafaru gite ɓen ɗon heeferɓe fi zalika al yawmi i nden ɗon ñandere on giyata gite maɓɓe puttini li shiddatihi gam sa atuki maare a meɗata yigo kefeero meɗata yigo ñandere hulnorinde bono maare yaɓuluna fa ɓe garta ɓe mbiya ya laytana ko ya waylatana ya waylana yawol gollittan mbi kama mbiya wayyo o men hande waylana kayto men halakuna hande raɗɗon halkuya men wangoy qad kunna fi gaflatin min hasa ɓe mbaɗa gayigo lallay fanen nono en ɓedditanake nde ñandere fi duniya to ɗi duniya fi gaflatin min hasa en goni nder weddanaki nde e ñandere hande rano nde wayi kode latani waɗa ñandere hunnorino maare ñandere nde giyata ɗum hooyi ɗum riiwi neɗɗo o riiwa e kosɗe maako yo yaha e kosɗe maako o dillana ɓundu yiite bongi o meeɗa yiigoyramage ko wiɗo ɗum huɓɓanma yiite ɗum wi range ɗo nanga ɗum wotti ƴulɓe mage ɗo e leɗɗe mage lekko ngomo ko ɗum hawtide ka baɗange ɗuuɗi gal ɗum wiye ɗum riwete ɗum yara ɗum watuma ima age a yeeyaɓanta kosɗe maje hana hatoya nder mage ko iɗo ɗum kulli ɗum belle mage seɗɗa go e dow yite lahira are seɗɗaje nge ko min genawa e dow yite lahira to ɗum waɗi lissafi yite lahira e mage ɓe mbiya lalle en gonino nder weddare to ɓe gi'i ñande ɗum riwreɓe toon kamma gada ɓe mbitto e mbiya kay naafa en bedditi accuni kawoy bal accu kunna walimina en laatakin en zalumtiɓe ko e meɗen en zalumtake tan ko e meɗen an husina yonkiji meɗen mbi takzibina lir rusuli annabo en ɓe mbaɗi ga wargo e mbiya en tokkenma allah fattaqullah ɓe mbiya en kulen allah wa ɗiwuni iɓe ɗowtanoɗen ɓe tokken allah tokken ɓe ɗowtanoɗen ɓe kulen allah eɓe mbaɗi ga wiigo en noon caliɗen pewnuɗen kaɓe gaddane to hande raɗɗumen giɗum na en bedditan ñandere nden enen zalumti ko e meɗen ɓe mbatta ga wiigo إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون إنكم يا أهل مكة يا أنو يمب مكة أنون mbiyete amman kala ko ɓe heferɓe mbiyete mushrikul arabi ɗo wonda amma kala ko ɓe mbiyete to ayaɗe jippake dow maɓɓe zaman annabijo e heferɓe zaman maako to kala ko wande huuɓi ɗum kala kefere huɓawɗon nde huuɓi ɗum ko bo kala mo huula e allah fo wama antum ono yimɓe makka innakum wama tabuduna onon wama tabuduna e ɗum ko ndewoton fu min dunillah ɗum ɗo ɗum ndewoton na allah kay labbi moɗon ɗi ndewoton ay gayri tana allah min al awsani daga e labbi ko ndewoton onon ima ajum fuu hasabu jahannam on fuumo o ɗum ñiddu ɗum kuɓɓirɗum yiite onon ne ɗum huɓɓirta yiite ñande jango toni go anane ɗum wima waɓudu hannasu wal hijara alayha malaikatun giladun shidadun la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun anane ɗum wima yiite ken waɓudu ha kuɓɓirɗum magi annasu yimɓe e kaaƴe
to ira majum ne ko ɗum huɓɓirta yiite ngen ɗon ngen nge ɗum wiyata ɗum wa'ate onimage damam yimɓe ne kuɓɓir ummage onon ɗi kaaƴe ne ko nge huɓɓirta antum onon laha waari duuna ion ndego image ma'ana kama no mbiɗen ion dilla e kosɗe moɗon ion iwa yon pa e nder mage ion darana gite moɗon daakiluna fiha ion darana gite moɗon dilla toon pa on nder mage na goɗɗo akkuye ɗowata on ko gay ko wiyama ɗum ɗoweɓe ɗum ko araɓe nder mage to ɗo bo ɗum riweyɓe ɓe dillanage hamɓe jatana hanage ko'e maɓɓe na ɗum watoyeɓe nder mage لو كان هؤلاء آلية ما وردوها وكل فيها خالدون لو كان هؤلاء آلية ما وردوها وكل فيها خالدون جومراو بي تو اون مشرك العرب رewɓe labbi لو كان هؤلاء آلهة onon waɗa ko mbaɗon hankali ndaarema nangi e daa to labbimo on ɗiɗin ɗi mbiyoton yo Allah en yo Allah e gikke moɗon noon no gikkirton ɗiɗi Allah law kana haulai awsanu aliyatan ɗi labbi moɗon daa to yimɓe Allah en no gikkirton ɗi woy Allah en no ndeweyɗi kama zamtum kama noon no aadeton ayda ma wara duha ayda hanji kam ni daaɗi nahatata yiite ngel tunda to jomirawo wi on antum onon imaji huwan nahata yiite to kaynan ayda to Allah en ni hanji kam ni daaɗi ndewa ayda ɗi nahatata yiite ay deweteɗo kam da to ɗum waɗino gomo maciɗa yo hisnete kam ayda no ɗum waɗi fuu da o hisna hoore mako kam ko da on waɗa ɗum rana taɓaji mani da hoore mako hanko on kam da o hisani to hisnama ano mamo maciɗa o hisney ɗum no to tunda latake o hisnama o hisna e hoore mako kadi ɗume gi'ata e mako fa camkina ɗum mbiya woy areweymo ma wara duha dakaluha wa kullun kala mo on fuu mo onon ɓen i labbi moɗon ɗi ndewoton ɗi fuu minal abidina wal ma'budina daga onon rewoɓe ɓen iko ndewoton labbi moɗon ɗin on fuu moɗon khaliduna fiha on tuumotoɓe e nder yiite ngen ɗon to on mba'atama e nder maage لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون yiite ngen ba to ɓe nahanama nge lahum wodaniɓe e nder yiite ngel lil abidina hamɓe ɓen ɗon rewɓe labbi wodaniɓe to ɓe nahatinama nder yiite fiha e nder mage zafirun ɗutali ɓi ijali noon no hokki babbanananga fuɗɗiringa sembe to garce bo gaɗaɗani ɗum kama ɓiijako kattonga waɗata garce ɗum kama woykikinaki garce ɗum to noon nanata ɓiɓɓe yiite iɓe siika nder mage iɓe ngulla non no hokki bamɗi wa hum fiha la yasma'una hamɓe iɓe mbaɗi ka waɗgo ɗum fiha e nder mage la yasma'una shay'an li shiddati ngalyaniha wala ko ɗum nananta ɓe e nder mage dama toni ko jomirawo wiyata fa amma alladina shaqu fa fi nneri lahum fiha zafirun wa shahiqun toon dama jomirawo wi fa amma alladina shaqu andu ɓen ɗon maɗa lahatiɓe shaɗi e ɓiɓɓe yiite to ɓe naatiga fa fi nneri nder yiite genno ɓe mbaɗata lahum saynana e nder mage fiha zafirun dutali nder mage wa shahiqun ɗi gullali nanata dutali ɗaɗi mbabba hokkoko wayi gullali garje bo toon nanata e nder mage la yasmaun ɓe nanata cheyan komin li shiddati ngalyaniha ngam caatu ɗum wato wawñuki maɓɓe e nder mage wa nasala aya yeeso a jippake lamma qala ibnu zibari wakati goɗɗo biyeteɗo ibnu zibari woyto abdu ato abidan wato da o nani ayasa kakan ɗum wi aywoyi ɗum wi onon rewɓe reweteɓe fuu ko ndewɗon ɗum iko onon ɓe fuu rewɓe ɗum ɓe fuu on fuu on goni nder yiite do annabijo janggani ɓe nde ayare konen hanko kama misali kama o wala ɗon isa'ire nden cikenan say o warti say bandire mbima to hande bo nani ko mouhammadou janggani yewwe ko o wi en hande ko jippanakemo o wi toye ɗum o wi woy ayɓe o wi woy ay lahum fiha o wi ay wato o wi law kana o wi ɓe woy onon rewɓe ɓen ɗi rewaɓe fuu gabaɗa nder yiite goɗɗo waɗa ɗaɗeteɗo wa kullum fiha khalidum gabaɗa on fuu moni on nder mage woy gada ko ndewɗen enen ɓen labbi men enen ɓen fuu o wi ko rewa iko rewi ɗum fuu nder yiite ɗum waɗe tagu to rewa e allah ma koɗɗo ɗum o wiyata ibnu zibari hanko kadi o manji omo fasaha so ya to ay to noon no mouhammadou o wi to fa
ko rewa fu ate nder yite ko ay ato Uzairu ma rewama annabi Isa ma rewama malaika en ma ndewama e woodi woɓɓe ndewi Uzairu woɓɓe ndewi annabi Isa woɓɓe ndewi wato malaika en to ay to noon kenan kenan hamɓe ma malaika en ma e nder yite kenan tum no wi ko kenan annabi Isa ma e nder yite kenan ko kenan Maryam ma e nder yite tunda ɓe fu ɓe ndewama kenan ɓe fu Uzairu ka hanuma e nder yite tunda ɓe fu ɗum rewama tum no o wi kenan o wi o wittinani annabijo martani dow noon wal malaikatu fa hum fi nnari ala muqtada ma taqaddama ay tum ni no o arti o hiiti ka makko Muhammadu inji ibnu ari o wi tum no hino Muhammadu hiiti kenan o wi ɓe ma e nder yite ɗima ruhuji nder yite malaika en e Uzairu e annabi Isa kenan ɓe fu ɓe nder yite sa jomirawo wi إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون وجومرا بها أنانون كونتري إن الذين سبقت لهم منا الحسنى بندن كم آرتوبة معنا إن الذين عنده بندن آرتوبة سبقت آرتوبة لهم دون مؤمن منا دوت من المنزلة ببدي درجة الحسنى بودين كي ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe nder amin nder moɗon nder tagdi amin en ji jawmirawo bono annabi Isa bono Uzairu yo i annabi yo wato i malaika en o ɗum ɓen ɗon kam wonɓe daraja ɗum ɗo wala ɓe ngala hamɓe nder kan ɗon haala bono annabi Isa dama o e ma qultulomo illa ma amartani bihi an ubudullaha rabbi wa rabbakum ay dama hanko annabi Isa o soɓitoto o wiya dama hanko wala ko waɗimo hanko o wiya o rewe tunda o wiya o rewe bo dewɗo mo fu gawri mum hanum andi saboda majum ɓen ɗon ngala nder annabi Isa wato i Uzairu e annabi wato i malaika en wa minhum man zukira woni daga e nder ko rewa ɗum ɗum ko ɓe enni jawmirawo ulaika anha ɗum ɓen ɗon kam hamɓe ɓe woɗɗiɓe daga i nankima ana sawti yiite ma haala majum ma wala keeroni maɓɓe ko moosima keɓe naɗata لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون o wi ɓen ɗon ɓe o wi bono annabi Isa e Uzairu e malaika en ɓen ɗon la yasmauna hasisa ko mooshi maage ɓe nanata wala to ɓe nanta mooshi maage sawti maage wa hum no hamɓe fi mashtahata anfusuhum khalidun wato hamɓe ɓe toon to yonkiji maɓɓe ɓurdi suuñego minannayimi daga e ne'emaji hamɓe ɓe nder ne'ema jomirawo tan to ɓe ɗali duniyal ga ɗon to ɓe ɗali duniya hamɓe ɓe nder ne'ema jomirawo khaliduna duuɓotoɓe nder ne'ema jomirawo ɗum wiye no ɓe duumortonaɓe Allah naatini ɓe dow ɓe naati ɓe gurtoyo لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون لا يحزنهم الفزع الأكبر واتو إنجاره mawde nden ɗon kama nde mbiɗen ira toon ni ɓaawa nde mbiɗen wato ɓe dilla ɓe mba'a ɓe ndiwe ɓe pa'a nder yite hamɓe heeferɓe waɗa enƴaare hullori bono maare wala meɗata iko enƴaare hulloride bono maare iko meeɗi iko fu o wi hamɓe kam ɓe o inni ɗo ɓe o wi ay ɓe ndewama la yahadunhumul fadul akbar nden ɗon enƴaare mawde enƴintaɓe ɓe gi'atande mana wa huwa an yumaru bil abdi ilan naari hayre kay kamano mbiɗen ɗum umra jeeyaɗo ɗum wiyamo dillu faago yiite ɗum riwam o dillanange hanko e hoore maako ɓen ɗon kam hamɓe ɓe gi'atande ɗum hamɓe to ɓe ngoni allah takafu wala tasanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun hamɓe kam to ɓe ngoni hamɓe wala ko ɓe kulata wala ko sunata ɓe sey de ɗum waɗana ɓe albishir ila ɗon ma ɓe maaya e ma to muminen ila ɓe maaya e ma ila ɗon ma o ñawɗo ma sey malaika en mbaɗa ka waɗan gon albishirra ko damma waɗa ko damma ilahira ɗum hanji o wi la yahzunhum fadlul wa tatalaqahumul malaika en taɓɓotoɓe tastaqbiluhum hanum en jaɓɓotoɓe jaɓaɓe mana taɓɓoɓe malaika ɗin dakuruji faro wurtaki maɓɓe minal quburi dakay kanale yaquluna lam ɓe mbiyaɓe haza yawmukum allazi kuntum tu'adun ɓe mbiyaɓe hande honon ɓe mumini en
nden ɗon ñandere to onno ko jara to wahada e duniya woɓɓe jaltidiri onon mbiyan on ngala ɗum onon on talaka en on woɓɓe daroni on yiya jawdi woɓɓe yo jurɗi on nanana awɗum majum gaɗum on kula Allah on mbaɗa on cali ɗon luuton ɗatal Allah tokkuɗon ɗatal jawmirawo wi on to ha on tokkingal fa amma man kawa maqama rabbihi wa han nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa to hande ne fa innal jannata murun hiya al ma'wa hande ne nde bittanto gartoɗon fa ko wuro moɗon go aljanna haza yawmukum allazi nde e ñandere hayrene kumtum tu aduna ne baɗante ɗon to o waadi fi duniya e duniya iɗum wiya on i woodi ñandere warore rande ɗon hande to rande hande nde waɗani ɗum nde wi'ete يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين hanko jomirawo wi to ɓe mbatama e wuro maɓɓe ngo aljanna hamɓe to ɓe mbatama e wuro maɓɓe ngo aljanna daga ɗon hamɓe cani maɓɓe fuusa ɓe mbaɗa nango belɗum majum taw waɗa ko horaniɓe sa heɓgone e ma jomirawo tan nde ñande mamsubun ingda mawtihi to o maayi wato kay yawma mamsubun bi uskur kay muqaddaran qablahu ñandere woyi ñandere naɗumi samaa inji jawmirawo nde min taggata asamanji min taggirati gaɗayi sijilli lil kitabi bono noon no malaikaje taggiranta neɗɗo ɗerewol muɗum ngol kuuɗe muɗum noon no malaikaje taggirta ɗerewol mum ɗerewol ma ngol kuuɗe maɗa jawmirawo wi nden ɗon ñandere gam hulnaki maare noon ñande min taggirta minon bo asamanji ɗi fu min taggaɗi noon no malaikaje taggirta ngol ɗo ɗerewi sahibata ibnu adama noon no taggirta ɗerewol ɓi ɗan adam inda mawti to maayi wallahu zaidatun woyi kaɗayi sijilli ɗum wato zaidatun awi sijilli assahibata ko bo assijilli ɗum na inde ma'ana malaikaji ɗerewol boy wiyete sijilli ɗum sahifatan wal kitabi bi ma'ana al maktub wato lil kitabi ɗum ɗon ɗum bo woni wato ko winda ɗum wiyete na inde ɗerewol ngol na inde ɗerewol ko winda ɗa ɗum nden sijilli ɗum nden na inde malaikaji kitabi ɗum bo kamma na inde ɗerewol nde ɗum ko windama ana na ɗerewol ko winda won بمعنى المكتوب واللام بمعنى على وفي قراءة للكتب تو كوكو بيا للكتاب بيا للكتب anju go welen a waɗi jam'i kenan defte ɗo gole jam'an kenan o jomirawo wi kama badana awwala khalqin nu'idu bono noon no min puɗɗiri aran tagdi ndi bono noon min bittiniroytadi ko ɗume bono noon no puɗɗiri noon wittiroyta baada idamihi ɓaawo dow ɗum soyama ɓaawo ɗon so jomirawo wittino ɗum nden no ɗum woodi no kada o laatiɗe ɗum waɗa kamma wawɗon latire ɗum ko woodi fal kafu mutaalligatum bi nato binu iidu nato kama ɗum ɗo ɗum mbaɗana ɗum kenan wa damiru aidatun ila awwala wama masdariya oy wa'adan alayna ɗum wa'adi amin ɗum min mbaɗi wa'adi fa agoy amin mansubun bi wa'adana muqaddaran qablahu wa huwa muakkadatun li madmuni ma qablahu inna jawmirawo wi minon ke huwoɓe ngal kugal inna kunna fa'il amma jawmirawo ɗo wiya minon amma nunwol ngol asama kawo ɗum jam'i ɗum asama ma ko tan na hanko e goɗɗo jawmirawo feere mum waɗata ɗum umarni mum tan ɗum waɗata jomirawo inna kunna fa'ilina minon ne huwoɓe ngal kugal na goɗɗo hemin kuuɗal ngal ma wa anna ɗum komin mbaɗi o addi muɗum leƴƴite ko allah no leƴƴita ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين جومراوي ولقد كتبنا حقيقة من ججبني في الزبور من بندي معنا في الزبور در دفتر بمعنى الكتاب دفتر أي كتب الله المنزل در دفتر جومراو جبنا جبني دو أن بين أكفو قبارا إنجي جومراو دفو
defte ɗe Allah jippini wala nde o wajibina mana wala nde o winda wala nde ɗum winda e nder maare min baadi zicri ɓaawo toon ɗum to ɗum waɗi lawhul mahfus aranu banda majum ma kala deftere fu jippi sai to ɗum nde wardi mi mana ummul kitabe ne mana baal min baadi zicri ummul kitab allazi indallahi ɗiwoyde daga e jawmira fu iɗum winde wara iɗum windi maare anna al arda lillahi yarisuha ibadiya salihun yo wara i windi imaare lalley lesdi ndi gabaɗaya maɗum lesdi jawmirawo ardul jannati lesdi ndin ndi aɗu fuu aljanna jawmirawo tunda aljanna bo wuro aljanna to a sey yarisuha ibadiya salihuna lalley jeyaɓe jawmirawo salihuna laɓɓinɓe hamɓe ne rontoɓe wuro aljanna kama amun fi kulli salihin o wi amun fi kulli salihin huuɓi kala mo kuugal laamgal ko waɗa oyo kala mo kuugal mum laaɓi fu to yo rontey wuro aljanna hankone ye wuro kamma hankone ye wato inna al arda lillahi yarisuha lalley kala mo kuugal mum woɗi fu yo ronteymo inna fi hada la balagan lalley woni daga e nder ngal alqur'anu i woodi balaga mana kifa ɗum heɗiki fi dukulil jannati konngol magal li qawmin abidina to yimɓe rewoɓe allah ɗon aminina ɓe hutinirɓe e alqur'anu ngal وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين يا رسول الله جومرا يا محمد وما أرسلناك بتور يا كما يمبه هيدي غمغرا لحتر يمبه فوق بعد تقدير هو رحمة للعالمين تقدير أي للرحمة لا تلان رحمة تقدير بوت الله وي تقدير اتجنا الإنس والجن بك gabaɗa yimɓe e ginnaji fu gabaɗa wato fukomin seyto heɓi rahma annabi sallllahu alih wa sallam a jumlatiga malaika jibrilu on ma waddanimo honde ayare o wimo allah wima ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o jangani annabijo jangguida so yimo to kadi a wii komin heɓi rahma am anda amma heɓi rahma am ɗum an malaika jibrilu on ma igana sa malaika jibril wi lalle minma mi heɓi rahma maɗa ya rasulallahi saboda ko nden komi fuɗɗa turoyego to maɗa mi meeɗanan gomi innirama aminu kolɗiniɗo nanga turoya laatiɗi turotamto ma nasala bihi ruhul amin innanmi ɗum inniriyam nasala bihi ruhul amin ko bo ta'in samma aminin funanmi allah inniriyam kolɗiniɗo to ketinta ko yasa قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون قل يا رسول الله إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد للي فأل ولني وحي فأقوي أمن ونفي يا أنو يمبا إنما إلهكم أن ألم ودن فألم إن إله واحد الله أتون ألم هنكون ألم ودن ما جاء بقبادة واحد أقوت ما يوحي أنتم بدو وحي إلي فأقوي في الأمر الإلهي شأني جمعكم الله وإشأني الله وحدانيتي كل جن قوتم باكم أكو يا أنو يمبا فهل أنتم مسلمون hanana on kadi joni shalla moɗon shallame mana mun qaaduna laatoɗon ɗowaniɓe lima yuwi ilayya ɗum ko ɗum waɗi wayi fa ago yaminji annabi jomado sallllahu alayhi wa sallama min wadaniyati daga e gotiɗinki ila laamu jawmirawo wal istifhamu min ma'ana al amru ɗo to wi hal antum kadi onon joni on shallamatako on istifhami amma mo umruki mana shallame mana فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء ونم بعيد ما توعدون نعم وإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون يا رسول الله فإن تولوا تبتتتي بشرك عن ذلك قد يقول كنقل مقبل بيداره فقل توبيو بآذنتكم من كم أندني ما على الرسول إلا البلاغ أما يوم شيرا آيات إذا دونغر داما كو أرتي آيات بيدي أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير واتو إلى النبي جو أمرا كايها هنا وأنجو فقل آذنتكم
wi'uɓe azantukum a andi min kam mi andini on alamtukum bil harbi mi andini on wato mi andini on haɓɓare ala sawa'in wato dow potal ma'ana kenan o annabijo andini ɓe lalley yeeso i woodi haɓɓare anda yende haɓre wonde mi andiri ande ala sawa'in dow potal ma'ana halum min alfa'ili wal maf'uli ay mustawina fi ilmihi onon ma mi andini on ma'ana to heɓɓere heɓake tofa to on mbi mi uddake onon ma andane ɗum la astabdi bihi dunakum mi suuɗata on mi wi'a mi siya mi siriyo onon bo on shirye fa onon ma ɗo yeeso haɓre i woodi neɓata en nane ayare wi ɗumna lilladina yuqataluna bi annahum zulimun wa in adri a qaribun am bayidun ma tu'aduna sai dai annabi sallallahu alaihi lalley rande ɗon haɓre kam i dewala mi andi kat allah e hokkeyam isini mi habda e mawɗon mi hona on to on jarake tokko junnan ko amma kaddo ma adiri mi anda allah on nder ko ɓaɗi hokkata isini mi habda e mawɗon a qaribun ɗum ɓadi ɗum an bayidum nabo ɗum goɗɗi ɗum mi anda o kam ma tu aduna ɗum ko mbaɗanteɗo wa'adi minal azabi dagay azaba ɗum waɗanay on azaba lalley haɓre waɗay mbaɗan potton azaba e nder nden ɗon nden haɓre mi anda ko ɓadi ɗum goɗɗo ɗum mi anda awil qiyamati mi anda ma ko say toɗi dargal ma allah waɗana on azaba ɗum almustamilati alayhi kawtuɗum e azaba ɗum ɗo ɗum wa innama yalamahu yuallimuhu llah aw yinowoni mbi allah ni andina ɗum jeyaɓe mum amma ni lalley joni kam mi anda haɗa yodini hakkude men إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإنه نور في جومرا وكم تعالى بميدو hanko kam ya'lamu jahar allah o anduɗo ɗum ko kuweten ko suuɗi minal ko ganginɗe kay minal qawli daga e konngol wal fi'ili minkum e kuuɗe ɗen maɗe kuuɗum kuuɗe boɗɗe e kalluɗe ɗe kuwoton kewera ko ɗum kuwoton fo yon kuwa ɗum e dow andal jawmirawo onon kuffaru makka to min gayri kuɓitana en moɗon fo artuɓe on ɓen ma gaba ɗaya wa ya'lamu ma taktumuna allah e andi ɗum ko cuuɗo ton gabaɗa cuuɗo ɗon yo mbaɗa yo gedda jawmirawo on gi'a kamam onon tan mbaɗata ɗum to jawmirawo yo mbaɗa ɗum fu e dow andal maɗo ma'ako bono noon no mbaɗuɗon ɗum zahiri ɗum on cuuɗaki وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين وإن أدري ويدوم ما أدري من عنده لعله بلا الله أي ما أعلمتكم به ko andi mi on daga e haɓre ɗum mi anda walam yulam waktahu mi anda wakati de haɓre ɗum ndene hayre on mi anda ɗum ɗum mbimi on mi anda wakati majum ko andi mi on amma mbimi on mi anda wakati majum mi anda ɗum laatano fitnatun ikhtibaru ɗum laatano ɗum fitina mislukum bono majum ko ɗum kam ma wala bono majum liyara kayfa sunakum mi anda allah woyo hokku on ɗum are duniya allah e hokku on nde gam o jarribo on o wi'a noyene kuuɗe moɗon ɗe zahiri allah kam damana anda kuuɗe moɗɗen maɗe kuwoton gam woɓɓe ma andara kuuɗe moɗon ɗe kuwoton mi anda gam ma majum allah waɗani ɗum jarribira on gam ma majum kayfa sanakum noyene kuuɗe moɗon ɗum gam majum allah waɗani on ɗum nabo allah waɗanɗo ɗum wamata'un ilahin allah hokku en beelenga duniya ɗum ma tamatta'un allah mi anda ko allah hokki o e beelenga duniya gamma boko wokatire seɗɗa amma ɗo wamata'un ilahin ɗo ɗum natata nder la allah beela allah hanti ɗum haqiqa allah hokkeɓe beelenga hokkiɓe ni beelenga duniya ɗum nder balɗe seɗɗa kamma ɗum tastoto ɗum ɗalaɓe to ko ɓe ɗala ɗum ɓe dilla ko bo ɗum ɗala ɓe ko ila ɓe foofa ɗum ma ko kuma ɓe maya ma ɓe ɗala ɗum ko tan azaba allah kamma hanjum ɗo ɗum natata nder beela allah wamata'un ilahi amma ɗum ɗay o wi wa inadri fitnatun lakum mislukum wa hanjum beela allah hokki on ɗum ɗum woy gamma allah yi'a on yene kuuɗe moɗon ɗe kuwoton yiki ammanki zahiri allah kam anu damana anda ay yinqi bo ay ajalikum ɗaade ceema ana ajal moɗon to wari ay ko wagal ɗon ɗaɗiɗen belɗum muɗum ɗum duniya mum
وهذا مقابل للأول المترجي أما قول نكما نبيد نقول فهم لو تري وإعلن نقول ويكو بلا الله نكما نبيد الله فتنة لكم لألله فتنة لكم بلا الله وليس الثاني محلا للترجي أما نقول ديابل ومتاع إلهي نقول نقول ولا نقول ترجي أو حمودة حتى إلى محمد فقط أنجمعنا قل ربكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون قل ربكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون يا رسول الله كوبي قال قراءة قال ربكم بالحق يا رسول الله قل ويوب يا رسول الله ربي الله أقوم بيني وبين مكذبي جومرا ولله أهيتته hakkunde am onon ɓen ɗon fewanoɓe wi'oɓe am mi wiyina gonga o hiitanto en lalley allah yo hiitanto en ɗi gonga hakkude meɗen ɗum o hitanoto en allah o hitanoto en bil azabi o waɗana on azaba lahum awi nasri kobo o hokka e wallide alayhim e dow moɗon inji annabijo fa uzzibu bi badri no yewaɗi ɓe mbaɗanama azaba e nder konu badar wa uhudun wa hunaynin wal ahzab wal kanda ɗo fu annabijo heeɓi galaba e dow maɓɓe kodeke ma uhudu fa ɗum waɗino goma kamɓe ɓe gii ɓe keɓino arande galaba mana woɓɓe sahaba ɗum ɓurɓe mbaɗi shahada e ɗon faɓe kamɓe keɓe keɓi galaba to kaddoni ga ɗum jahaɗo konu kam da heɓa to yehi konu hoya daha ɓe wartira maccuɓe kamma heɓa ceede ganima are feere feere hooca warta to ga ɗum waɗa ɓe gartuɗi ɓe dogga sahaba ɓe ɓe mbaɗi woɓɓe sahaba ɓe mbaɗi shahada amma kaddo ga ɗum heɓirɓe ɓe fuu ɓe gartu ɓe dogga noon yehunayi ɗum ma ɓuy alhasab ɗum wa kandak ɗum fu ɗo fuu wanusira alayhim annabijo allah walli annabijo e nder dow maɓɓe kodeke ma yoodi goɗɗum to sahaba ɓe mbaɗi shahada ɗuɓɓe amma ga ɗum kaddo hamɓe sahaba ɓe waɗki maɓɓe shahada na asara biya ɗum welanta ɓernde sakike maako amma hanko to heɓi neɗɗo heɓi warama e konuni dow fi sabilillahi to ay o foftutananko وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون جومراون وربنا جومي الله هنكون الرحمن هنكون الرحمن المستعان مدو ولي تورتو مدو على ما تصفون يدو كدوم سفرتو هو من كذبكم دغاي بيو مودون de pewoto ɗo mbiya wayal allah yon pewa moɗon dangantoɗe jawmirawo fi qawli komi konngol moɗon ngol mbiyoton ittakattum waladan yo mbiya allah woyi woodi ɓiɗɗo hanumma yon pewana min annabijo zamanuru moɗon wa alayya yon pewana minma annabijo zamanuru moɗon fi qawli komi konngol moɗon ngol mbiyoto inna o sahirun kobo majnunum yo mbaɗi ka wigo am nan alhaali ɗum fuu na am konngol tumi on pewana yo pewana allah yo mbiya yoodi ɓinguel yo pewana annabijo zamanuru ɗo konngol nuɗɗinama o mbiya woya ɗo bokajo yon pewana alqur'anu ma ko ngal waddani on ngal ma to jangani on ngal ma ngal on mbiya a hangal ay ɗum na goɗɗum o jangade ɗum gimi tan o jangade gimi ɓen to mbawen tan goɗɗi tan gimi ɗi o heɓokkitoyi ko tan wato jangana en ɗi ko kuma mbaɗon ngam wi ko ay to o wi on rabbuna arrahmanu o wi on allah o huɓa hinna en keeɗo so mi onon hanko hoyɗum e warata hannde o wiya en allah ma kon arrahmanu wiyete ñande goma gaɗa waɗa wiyen kam ay allah o wiyete ɗum e waɗata ɗum fuu yo mbaɗi ka fewgo ɓe mbaɗi ka sakitago gollimo wiyan allah on ɗum fuu inɗe maako suratul hajji makiyatun wa 76 aya suratul hajji makiyatu wa 76 aya goɓe madaniyatu wa 76 aya wato ngol suratul hajji ngol jippake e makka ngol humagol su ayaje ma ko ɗum ɗe makkiya sayde wa min annasi man yabudullah ala harf yargo ayaje ɗiɗi yo hasani kasmani iqtasamu fi rabbihim ɗon ma wato aya ko ayaje haddima ɗum waton abinnan ko awta ayaje kono nayen wato wa madaniyatu nden nanɗi ɗe huɗɗe madaniya waya arba'un aw kamsun aw sittun aw sab'un aw samanuna wa sab'una aya ala yani nder do amana kam idame makiyatu wa 76 aya bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم هنقول ما نقول دون نقول إما كي ياتو نقول إما كي بنون هني يا أيها الناس
hangol ma ngol nodda yimɓe hangol ma e ko janginta fuu jande ma ngol aksari ma ɗuɗɗum ma ɗum jani darngal wato o wi ya ahlu makkata to ɗum wi ya ayyuhan nasu aksari tananɗa bo aksari gabaɗa tananɗa ya ayyuhan nasu fuu gabaɗa i makka de jippito ma ya ayyuhan nasu saboda ko nden ma ɗum wi'a ya ayyuhal lazina amanu aksari ko nden ɓe fuu maɓɓe aksari maɓɓe ɓe tuuba to tanani nde wiyama ya ayyuhan nasu makka ko nden hanti o wiyan ya ahlu makkata ya ono yimɓe makka wa gayrimi tana en maɓɓe ko mbiyeteɗon ittaqu rabbakum kule jawmi on allah ay kule kuldemo azabahu bi an tuɗi'uhu kule azaba jawmirawo ɗowtanemo kule azaba mako allah ko kultotonmo azaba mako gotum gonɗum inna zalzalata sa'ati shay'un azimun roɗɗo faɗi woodi girgiza goɗɗum ɓurduɗum waroyta hanjumne girgiza darngal ay al harkatu shadida dimbano sa'atugo lil ardi lesdi allati yakunu ba'daha ɗulu shamsi laatigo ɗo dimbande nden ɗon to nde waɗi ɓaawo ɗon alamaji dargal damam to ɓurɓur sa'a nde waɗata ɗum keerol i dargal damam dargal ngal ko ndenma kadi hum alamaji kadi yettake keena to nden dimbande nden ɗo dimbande lesdi nden ɗo waɗi ɓaawo ɗon sey ɗulu shamsi sey ɗello fuɗɗoykinange hirna keena min magribi ha ge fuɗɗo ha hirna alladi huwa ɓurbu sa'a erol i dargal hanjum koɗen kadi nden ɗon ñandere ka nden ɗon wan ñandere kulliɗum shey'un adimun hunde wonde wullide woni nder ɗo ñande fi aji nasi alladi wato i nder hullugo yimɓe alladi huwa naw'un min al iqabi laati ɗum nder no woleji yangata jomirawo i waɗanta duna ena ɗoɓɓi duniyane yimɓe ɗi gi'ata o wi ñandere wala ñandere hulɗoriɓe no are roɗɗon yeney alama roɗɗo yeney kulli ɗum are ɗum koɗe haɗata يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما رضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكاري وما هم بسكاري ولكن عذاب الله شديد يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما رضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكاري وما هم بسكاري ولكن عذاب الله شديد لندن ينديري ñandere tarawna haade gi'ata kullu murdiyatin kala musinineyɗo ɓinguel muɗum fuu tazhalu gi'a o faɗɗi ɓinguel maako bi sababi ha gam hulnaki ma'are o yiyande innirajo no sa'atirta lakeyel muɗum o bambingel gi'a o faɗɗingel koye ngel jogi endu maako gi'a o faɗɗingel ngel jogi kullugal o faɗɗa ngel o tiɗisino o anda toye o fayi yo waɗaga ka hoore maako ɗum woni daga e nder kultorki dargal gi'a innirajo no yirri ɓinguel mum gi'a o feringel o tisinake o ɗaɗingel ko kuma bin fiini wato kullu murdiatin amma arba ɗum ko musintamo ay tan sahu o yejjitana ngel ko kuma wataro kullu zati hamlin hamlaha ko ma gi'a debbo gamɗo jottiɗo ɓadiɗo waɗgolake ɗum wiyata hande ndu lewru o jeeyi ko balɗe seɗɗa ma kori gi'a hangel ngel malakel ngel o waami ngel ma ɗaban o hultori noon no dañgol naawri o faɗɗa ngel o dilla o andama o faɓɓingel ɗaban ɗemɗe ma ko hultori fuu ɗaba yi ko kulli ɗum dargal o faɗɗa ngel hangel ma ngel yana o andama ngel o dilla yo dogga yo hulade hayre tan ɗo ñande o andama ɓingel gongel nder ma ko yani hanti wa taɓa o kullu zati hamlin hamlaha kala jam reedu hanma yandina ɗum ko waami nder reedu muɗum ɗum ñande gi'ata wa tarannasa sukara gi'a yimɓe bo gabaɗa duniyaji gabaɗa ko wawi hay dogga e doƴƴo immo noon no jarɗo giya sikiri alhaali wa ma hum bi sukara wala ko ɓe jari hultorgo ñandere yigo alama dargal mina sharabi daga e jara wala ko ɓe jari ko ɓe gi ɗum ko ɓuri giya ɓe gi ko ɓuri giya hallugo ɓe gi walakinna azaballahi shadidun ko ɓe gi ɗum azaba jomirawo jaɗɗatuka tan ɓe gi neɗɗo nde ñandere hom yuqahuna wu iɓe kulande rande ɓe gi'ine ɓe kulande wala no ɓe mbaɗa wa nazala fi nadre binul harisu aya yeeso a jippake goɗɗo biyeteɗo nadre binul haris wa jama'atu wanko yimɓe mako keweero
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد ويولي دغايندر يمبه بونو نضر بن الحارث بونو معكو إلى معكو دو معكو آيار جيبي أما ده هو بي إلى كنندي معكو واجوني ويولي دغايندر يمبه من يجادل في الله بغير علم فودو ترو بشان الله نايدو أندل يو فودو ترو بشان الله كو نادي دو وي ده آيار ركو ودي آيار جيبك ودي كذابو ساي o wadda o feƴƴina haala hol maako alhaali na gokka hujja o woodi na wonde deftere o hoowetoɓe ay defte caaliɗe mbi'i kaza woy hankali hoore maako tan o huuretoɓe a ɗum waɗatako hanɓe manni jaadiri foɗotereɓe fillahi nder caani allah bi gayri ilmi na i andal fuu waɗa ko ɓe andi qalul malaikatu banatullahi ɓe mbaɗa gawigo ɓe qirqiro ɓe mbiya woy malaika e ɗum ɓikkol allah alhaali waɗa deftere meɗi waddanko ɓe ceewa malaika ɗum ɓiɓɓe allah wal qur'anu asaɗirul awwalina ɓe mbaɗa ga wiigo ay alqur'anu ngal bo ay ɗum ɗiftiroji al awwalina aranɓe gaɗo asaɗirul awwalina naftatabaha waya tumla ale bukratan wa asila ay waɗa ga annabijo ɗum ɗiftiroji tahalaji yimɓe ɓen ton saliɓe warta yo ɗiftinana en besgoɗi ala sara yo jinnire ɗin jimaɓɓe wa ankirul ba'sa ɓe mbaɗa to ɓe mbiyama e ay allah yo imminay on ɓaawo dow on maayi say ɓe ɓiya kay ay zamitna wa kunna turaban wa idaman inna lamabusuna joni ɗo min laata ɗi'e buyɗe sharfitiɗe joni kadi mbiyo toon kaddo ay ɗum imminay mbawɗo ɗum imminay ɗum hawtaɓe min laato duniya ɓe mbiya ɗum ɗo waɗata ko ɓira maɓɓe o mbiyata kagan wa ihya'un to ɓe mbiyama allah o immine o yeeɗina on fama ɗon ga immoɗon fa ɗum waɗana on kiita tawi ɓe mbiya kay man yuhiɗisama o herani onon oɗo woy mo yiye heɗinta onon to ɓe gewti hakkude maɓɓe goɗɗo wiranno annabijo kay onon joni kadi onon mo yiye heɗinta joni ƴiyan duddukingal lahtingal joni ɗum lesdi tan moye hoƴetagal watta hawtagal ɗo ɓe kuura hankali maɓɓe tan ɓe wiya moye hoƴetagal yeeso waddagal lahtinagal tagu haɓata to ɗifɗirane tan haɓe tokkenmo tan o laato mawɗo meɗen ɗum hanjum tan o inji maɓɓe man sara turaban on laatiɗo lesdi moye hoƴetago oto laatinamo tagaɗo wayattabi fiiji daali kulla cheytanin maridin bono nadru binul haris ɓen ba say ɓe tokkowo i hankali wa maɓɓe nga noon tan nga waɗa andal fiiji daali foɗoturgo i bi'i annabijo i alqur'an annabijo kulla cheytanin maridin ɓe tokko kala cheyɗanol dullarol ngol ibde i maɓɓe hu ay mutamarridin ay dullarol ɓe tokkongol hangol laato hanka tan ne ko ɓe gewtata كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير وكتب موجبني عليه دوما وعلى الشيطان دوما الشيطان وجمع بدين الدندر واجبني دو كلا غوتو ما بهون ودبي أنه من تولاه كوا هتني mata sheytan wolne wato yeeso jom huɗu kowa hetti ɗum wajibinima ana e dow yimɓe kowa hettini sheytan wolne yeesojo mum ay tabi a ittaba o tokki sheyɗanujo fa annahu dillu to lalley bo fa to fa a tokkake sheyɗan kam ko neɗɗo sheyɗanujo dama taggo hanu fa enen fa bono enen dama sheyɗan men ɗum duniya ɗe sheyɗan men kowa on tagu halkata fa annahu dillu o wi to fa lalley ngel halkemo waya hadihi kamma nawoy ngel halkete tan ngel hubinma an ngel jeyɗan ila waɗamade magel ngel alkuma kamma gada ngel tokkinte laawol ma agel andina waya hadihi ngel handinma yaɓɓuhu ngel waɗa ga noddugoma to e faagoyde ila azabe sairi faagoy azaba kanka yiite ay annara azaba yiite ngel ɗowruma faagoy toon يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفي ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج wato jomirawo witoro ɗon misaluji waje ko waɗi tati ko ko ɓurima andinoji on cewa lallay allah yo imminay on allah andinoji on da to on mbaɗe misali tokkon ndaɗon ɗi hanji ay ɗum haynata ko on cewa allah yo imminay on raɗɗiɗon ndaɗon ɗi koye moɗon ndaɗon ɗi lestini jaɓoton ɗi keɓoton komin ɗi ɓatton ampani mon fuu e maɗo ɗo misaluji ɗin ya ayyuhannas ya ono yimɓe in kuntum fi raybin kama no mbiɗen to nanɗa ya ayyuhannas hu yimɓe makka gonda amma kaddo fa waddugoji on gam sabata ko ndeɗo annabijo ɗi makka kenan nde ya ono yimɓe in kuntum fi raybin ahlu makka to on laatake on nder seko ceewa woy ɗum imminay ɗum min albasi daga e dargal allah imminay ko imminta on to sekay inji jomirawo wi to dama ande fa inna kalamnakum ay minon dama tagi on aslim on adama on ma annabi adama on ma ila ko o wala ɗum ma minon tagi kadi neɗɗo e moƴƴina hunde wonde i dow waɗa nde wala ko yene maɗa bo nde waɗa misalu ma mbiya irɗiroɗa mbaɗade tan iyo e moƴƴina ko wodi ɗume ɓuuri hoyɓuy hankali muɗum ma to o wi minon tagi annabi adamu asalijo moɗon on ma min turabi min tagrimo yeygada e lesdi ra lesdi min ko min kawti min tagimo o immi o laati neɗɗo giiratoɗo laati o fuumoɗo ɗon zurriya mako summa kalamna zurriyatahu hooti gada annabi adamu ɓaawo ɗon allah fuɗɗita tagiri goɗɗo lesdi gabaɗa ɓaɗon jomirawo mo tagi hu gada waddu tagirimo min nutfatin daga i toɓɓere ndiyam hanjam ne mani ñittuɗam kada laati daga in ajam jomirawo tagiri ɗan adam fu gabaɗa ɓaawo annabi adamu on nutfatan mani nuɗɗum toɓɓere ndende mani summa min alaqatin allah on daw o hokki on toɓɓere nden ɗon ndende mani laati hayre laatoto tagu on sey ɗiɗoɗi nde jooɗi nde waɗi balɗe ɗe nde waɗata balɗe 40 sey nde laati min alaqatin ɗum heedere ƴiiƴam wa hiya damul jamidu sey laati ƴiiƴam kattiniɗam um heedere ƴiiƴam rande ɗum keedel ƴiiƴam ta ayigel ammanda to a fereyngel nder ma'ana ndiyam po'uɗam ko nebbam ngel narkatako hangi to fam ɗum hangel ngel summa min murgatin hikenan ila kala keedel ɗum heedere mani toɓɓere mani fa warta ɗum heedere ƴiiƴam balɗe 40 daɗiɗi ɗo ma balɗe 80 wangay wato nden ɓawɗo jomirawo lahatina ɗum taƴƴel bono misali wa hiya lahamatun qadru ma yumwangu bono deydey taƴƴel bono ngel ƴakkowo ƴakkata misali gada o lahatoto noon o waɗa ɗon ma balɗe 40 ɗo jooɗorino ɗum taƴƴel nder renga inna mako mo kallaqatin shurɗinagel tammatul kalqi goɗɗo sey tawa shikenan to allah tagima sey tawa mo tagdi bondi kosɗe mako e juuɗe mako e jaɓdi o tagama tagdi bondi goɗɗo bo daga e toɗɗum ma jomirawo sey latinamo damaga ɗonuma o naaqisijo e woodi ko wala e mako ko kosɗe goɗɗe mbaɗino go ila e toon ma ko bo ruɗɗitorakeno go i fuu e hoddore jomirawo hanu waɗata ɗum daga ila e nder renga inna mako wa gayri mukallaqati ɗum kam no mbiɗen kenan ay gayri tammatil kalqi mo tagdimo timma goɗɗo rangi a tagdima ko de dama ko ñande ko gel dañano rangi a tagdini ndi heewa e woodi ko wala to dama ila ɗen ton balɗe mako ɓura ɗawide cirinde reedu inna mako allah lahatinimo noon ɗum fuu allah waɗani on ɗum linubayyina lakum in ji jomirawo wi linubayyina lakum gam min gandinana on kamala qudratina timmenam bawɗe amin e dow moɗon andon falalle emin godi bawɗe e dow moɗon litastadillu biha fittida'il kalqi ala i'adatihi gam min ɗisran on ɗum dalila lalle emin godi bawɗe fittida'il kalqi tunda emin godi bawɗe
min puɗɗa tagdi ase on ande dat on daari min godi baawɗe min bittinoa komin sahalini go kam on wano qirru fil arhami nden min tabitina nden ɗon nden taƴira nden renga innama are nden renga innamagel ɗum taƴe ɗingel jooɗi fil arhami nden renga innamagel mana sha'u ila ajalin no min muuyi balɗe ɗe min muuyi min joɗɗinagel nden reedu innamagel raano ɗum wayi o yayem agel waɗa ka jiyagugel balɗe lebbi mana sha'u sayno jomirawo